ɗi guri ko aadiyankoji ngoƴaro baali waɗongo ɗo e belel kelle nder commune bo Guédé falde Podor diwal rew Sénégal ko tarikiyankewo dani kala e ngo waɗo yimɓeɓe no iwro e bang yo bang ngam arde tawtorede oɗo finatawa fulɓe e tawta kadi yimɓe wuro ngo heblaniɓe ɗum sanne ɗo tetgel min gari nottade cosana men machallah min gari baali nen ƴare piyan men doko ɓen jewtide sakiraɓe machallah ala ko min jawi tan ko ni won cosana men minen fulɓe ndungu min kawri min dimti min pewdat min dolna ha welɗa ɗum dillin cosaan mi ciftore aynaɓe ene gowdi ko wonno hanki ko ha hande mi heddi guri ɗini mbeɗe machallah kadi so wiyama Kulabo tan wonno Kulabo koto weli emin belto hen machallah kadi guri ɗi beeli mbaɗi fayida minen emin jooɗo ay 3 mois 4 mois emin mbaɗnette préparation par ce que guri ɗi kadi mbaɗi fayida dendagal fulɓe o kakkiɓe ɗo fof ɓe kawrita hen machallah to sagata nayima yaadi e hoore baali ɗo rewi fof ɗi ndewa wonko dusata ɗum ɗe piyanɗe ɗe nana toon nde tawno koko jeeya e ko ñantata ƴaro fellugol ngol pour baali ɗi na dingral ha baali ɗi na dingral an faami sa addani baali jolɗi lawtaka minen lawna ɗumen naata nder yimɓe fetilaji ɗi mbaɗat tan ko welnata baali min mbatta hen kuri min mbatta hen haydara ko mbatton hen kono wiyete ko ma soda sel poudre tamarade mbadda hen oɗon wiide mbadda hen leɗɗe badde ƴaro baali ko e faaroji fulɓi ɓurɗi tengtude jeeya ko e ndungu waɗate kono ina heble gile e nder ceeɗu wi en ni ko Abou Yero Pendo Thiam o ko goto e guendiyankoɓe fulɓi parnoriɗo kadi gaynako eɗen gandi ko aynaɓe anduɓe holko woni gaynaka kadi ko jetta ko guri ɗiɗo ɗi jettani wonkoɗi kala wonko faknoɗum umminde ummini guri ko ha gaynaka fof jogo biram gaynaka fof jogo yettere wawde andude so tawi o woni a yalti e wuuro a hoppi mbareji ɗuɗɗi a hoppi ɗiɗi ɗuɗɗi a yewti kule toye joni karaji koccumi hakkude ceeɗe ndemin kule soɗiɗi neɗɗe nawma toon ko jawdi ndi sa arti kolla ɓe gaccunoɗa ɓe wuuro ya an e jawdi ndi holno gurdi ɗon to hande anduma ndi wowma ndi tettoma sa rente temedere sa naati nder suudu takkonde tawoyma toon ko won aadire piɗo ladde to aɗa haaltaɓe wuuro no won jeɗa goɗɗo yontaɓe hewɓi heptinaɓe e leñol fulɓi tawtorama ngoɗo ƴaro baali ɗo e belel kelle wana o nalanki Abou Djoubade bagginɗo fulɓe ɓe nde ndentoto cumuji ladde nde tawno koko bonnata koni woni aadi rokkirama ha hitande fande sogeno haaji ngam ƴaro baali ɗo e belel kelle Guirloji.